Alkamisa go Desemba 2022 musibe bediti be men hande kali sayo yoni ko men humpita tan ko fendi e ko fandi kande leydi me kono acce hakeme watta sokeji monto be de wonden honorde den go Desemba hitande kala ko nyalande hedintinande ko fewti rewgol den nawnaari etende VIH sida ko honno no muraari din fewndori hella kala leydi men lagine me watta dum e famu mon kande re kompita men do Hewtiren hella ka prefecture la beedon ko duhido woni ko lajal mo hobe dun non ko battane ko iwe hore legal o yani men fensitana e on dum fi ko buri mi ka der kumpite men do kumpital non ne la misal men tin on fi fokkintingol kumpite men de wala no men holle non ga kumpite men yawtude o wonno do prefect sigiri dun ko colonel Fodesuma hanke ende alarbare chapan 30 novembre 2022 ko tawata hari police yonno da bitude mo wonno kanko te ko hewtiri ende da kunde be tadde pade be hella kankan be fayma juude be denno de makko sayeji hewdi nini non haray mo hella ndu sudu kasiru sigiri bawo den do dama ka telephone procureur on ndu sudu nyawirdu wonno ko sifi edi ko ngudi ende kikidere alarba hino wetude alkamisa go Desemba 2022 wonno ko me hebi batakuru wonde mayo me faw juude o wonno do prefect sigiri ko du wadi woni ko wadi jemma makko aranon hella ngo kaso mede wadde tewtewje ko fewti muradu makko dun holli don procureur on kindi baldi hino watti non e o prefect sigiri fawgo juude kadi o hal finano do ko fewti suppitugol ngalungun hella e den nokkure ko tawata on don kadi woni ko be holli yo fawe juude ben fo hino jokkira ko fewti bonnugol hundare ndingo fewti jasugol o kangi hospital sen iwri do wala no mi holliri on non ka tobbe hunorde e wuggoto hewtire hella ka prefecture labe don ko baba be ngure mardo waddo bi chapande tati woni ko lajal mo hobi bawto iwde legal o yena ka leedi e ganyallal alarba chapande tati novembre 2022 dun no woni ko wadi e der o quartier safatu 1 ga commune ben labe e wi compete de me hebi den on albalaw don ko wadi ko hella ka fana bay amadou sadio diallo ko tawata himo jawno e horo legal soppugo ngal fitangal do lijo ko lawol hada jinduru jamaaji ni bay non be den do dama horeje sector tanuya ko ndum muradu wadi don dun ko Ibrahima Sadio Kanté wonno ko bangini don haray ko hore yurmende jamaaji o quartier Safatu wondi bay o wietero Amadou Sadio Diallo ko wakilino do fota ko fewti nabbe dal makko e jamaaji ni himo walliti fota nokkure den kala man ko fewti muradi jokkere enda ko dun woni ko sediti don horeje sector on Ibrahima Sadio Kanté bawto horebe ben hella ka commune ha hewti etedda pade be ben hewtide don tasko muradu dun wonno ko be wattina hankende alarbare chapande 30 novembre 2022 kala sara yo sector kyangi hospital ko fewti angal hiware den hino firti pali hella kasare labe ko wono non hankende alarbare chapande 30 novembre 2022 ko payko woni ko bagayner o quartier tata 2 sector radar ko tawata on bagido mo be anda fi makko o fi mo se ki chonchi makko din hay se tay non ko payko wonno ko huyi faaba fota wonno ko on bagido mo do wa yaru de telephone ji didi himo jogitino fi ko buri ni en jento to tigi ko payko baga ko adrama dal enzo minula mi ko jade bendo la yade na ba telephone ji dum foti ka ku de kurdira mo podi la mo shella mo ni wo simi jonnal mo telephone ji di mara la mo shek lan chonti di ontu mas no mo duni lan tu mo di bi mi mo dogi mo ar de ka ku de kurdi mi mi an ni be da be la mi ben ko jade ben be jokiti mo be yali ko tekno jo goto itel jo goto ni jandi kono ko ko awti ko di mo be andi do jeedi o ya ko mama dal fayne to ya ko mama dia mo jandi mo goto wi la mo ni ko ya no wal na lan ta fuyemo komitori mwajira ko be asana la be raka komitori be ko be wallam na meete la telephone di ni hospital Sengiri yarundo yoten ko fewti muradi nyaawoje den demo jobere wonde dartanade ko hanani bani adama ka der leydi men dun hino masira OGDH woni ko be holli be wattani fota hila ko fewti de nyaawore wonde wadde ko humiti di albalawji wadunode nyande noga e yetati septembre 2009 e wi mabbe non dun don hara hino yowiti e ko tawata kon tumba jakite dun ko ote dapadejo battondirnodo fota e Musa Dadis Camara ko hewti ka legal woni ko wadi yewtereji buy ko tawata woni ko linti don himbe buy bawto be hollude ni se mabbe ko tawata kon wo be beto nyirabe ko fewti ndu muradu jabali hara yewtugal gongon fi non ko buri ni en jentoto do alseni sal ko kanko ni jetto kongongol e inde dem mo jobere OGDH En tout cas, il fait partie de ceux qui ont fait des déclarations très fortes. Motauda, yotdo yotereji, wawdi wa hagigaaji, ko tawata kumpite bu woni ko yalti ton, tawde kadi o sifike don inde yimbe, tawdaabe on haaju, meden tawi dun non ko haani, o webitani non tribunalgal, piji buy, wobbe tumaabe on haaju, meden felibe, bay ko yeddugol tumbe woni wadde, be sali haalugol gongan, e ko fewti o masibo, kono fo e mum, ko buri hitande men kon, me wattani yila, piji buy yaada yida, e yotereji mabbe din, kambe tumaaben, be fuddike toñindirde, dun non e wi amen, hino moji
Donc il y a beaucoup d'acteurs qui sont impliqués, qui sont encore en liberté. Hôpital. Ko jokkita gollon ko ngudi makko di wonno ko mandini don haray hebe habbori Musa Dadis Camara wa juldandu bay fendo ding albalawji wadaino ko kanko wonno ko ardi leedi ndi hebe tanjini haray wonay ko yotti don gonga on noko laabi yaltiray mudum faintin kadi en jentoto al senisal. Monsieur Camara était le président de la République, donc commandant en chef des forces armées. Monsieur Camara kanko wonno horejo leedi ndi horejo dadi dari en fu no wodi toñabe ha jom toñube mo kisan lonkube mo e der yewtereji mabbe di meden habbi kanko kadi yo hewtu ka yeso galon o sifo ko feji don kon fi kala fudla ka yewtede taw no hajon yarta non kono mi andi nayon sedeji addoite dun ko wano bodoji dun fo sewtinama don fi kala nyaworne ko jutaynde kono fo mu menen faale amen ko yo aro bangina ko humpite fi mun kon soari non kan kadi yeddugol do tanjini tribunal ga kanyun kadi wodai ko wadi. Je pense que le tribunal aussi en tirera toutes les conséquences. Hôpital. Ender non muradu wotul ndum metre lansine silla goddo be wonbe datanade Abubakar Jakite woyinde mo lolliri Tumba Jakite hibe tanjine kambe capitaine Musa Dadis Camara e nimobe makko be woni hore binde fi fawgol tonye den e wokili yani jomabe be sifi ko fewtinde nyaawore hino way wasi ko fo darti goto bay adu Tumba artude ka leedi men do hay tewtewje wadade den ko kanko woni ko fewtina dum ko capitaine non Musa Dadis Camara wonno ko jojjini on kippu waddo on tewtewje ko dum wadi sibe wanno golleji e fay tonye den fo e Tumba no dum do walli toramo o kadi kippu wado tewtewje den hella ka leede janane o kanko kadi jojjinno on don tippude non e dum don hara tewtewje wadare den fo hara menen mede landiti se tawi den don ko haqiqaaje atti hollude don o wondo mo dartanade e wi makko non harbe fo e mabbe hibe tanjini Tumba wonata ko artiri ka leede do fi tawde gol ko fewti de nyaawoje e yettaino tonye den fo be fawa e hore makko be holla ko kanko ni ko faggiti kambe no be sortora ko dum don non woni waawali be ne wanade bayno be tanjinor non non wana no muradu ndu yaari ko dum woni ko sifi do metre lansine silla hôpital. Sen feji edun do wana no mi holliri on non ka tobbe hunorde go o desembre hitande kala ko nyalande hedintinande ko fewti rewgol de nawnaare wi'etende VIH sida ko dum wadi hande de alkamisare go o desembre 2022 horeje gouvernement on docteur Bernard Goumou woni ko wadi yewtereji ko fewti den nawnaare ka der leydi men ko tawata ko hande woni nyalal chapande tate naya bangal bilande nyalande fudda hedintinede docteur non Bernard Goumou woni ko webiti ko fewti adadu jamaaji wondube den nawnaare ko taska ko ngende hitande 2022 21 ko tawata adadu mum hinoya himbe guluji temedere sappo e tati hella kala leedi men lagine do watti edun do non harabe faybe be de nawnaare nangi kesum hibe yawa guluji jeego e temedde tato berfe himbe men ko fewti mawbe ha hewti paykoy hibe yawa guluji tato e temedde jenaayo e wi non horeji gouvernement on e bore aranere hanande wadede ne fi darta gonde nawnaare ko taska golto andasi wonda e mayre sitawi kadi anawni jaba yaade jokkito da nyawdi gumangu bayle kele hino wodi hibe wayi wori dudde den nawnaare haray non kadi hibe tori jemaaji din hitawi ko be wondube de nawnaare bay hulande mabbe nen ko jemaaji din yawtas ko hore mudum no de nawnaare waawira iirde kameden do e de hitande 2030 e wi non faintin docteur Bernard Goumou horejo gouvernement on lando leedi din dum ko colonel Mamadi Doumbouya woni ko nodditi jemaaji din fo hewtugol tasko cellal mungal andasi wonda e de nawnaare hôpital. Faintin non e der haaju goton hella ka region administrative labe bay men den do di halfinaabe cellal ngal hella e den nokkure wonno ko be holli don jemaaji burdi wulure temedde jeetato hino jokkiti nyawndagol ko fewti den nawnaare ko tawata yahaybe wulure temedde tato ben don fo ko sonnaabe en jentoto do docteur Kassie Fangamu o kambe woni inspecteur halfinaabe ko fewti cellal ngal hella ka region labe. La situation de notre région depuis que nous avons ouvert notre site de prise en charge à l'hôpital régional non de nawnaare fewndodi non ka region men do itti men uditi nokkure ka ben nyawndoto don dum ka laptane mawdo ka sare labbe do e de hitande 2005 nawnube yahaybe guluji nayo e temedde nayo e chapande tato e jeego rewbe don fi nyawndi ka fewndi do non wombe hewtude nyawndodon tigitigi ben no yaha wulure temedde jeetato wulure temedde tato ben ko sonnaabe no watti don kadi pay ko chapande joyi e jeego no di nawnube ton be men hatti kono meden etade me rewa lawi rewete di fo fi yitu golbe fi yobe awjo kitade nyawndigu mabbe ngum ara du wonali sombo mabbe bay nyabbe libuy no waybe nangude bay haray balli mabbe di no loyi ko du wadi itti de nokkure udita yimbe chapande tatu woni ko laje mum hubi buy kadi ko suudo ha loa siara ara be ronki maintenant devenu fragile et ce qui nous amène même à dire que depuis que nous avons ouvert nous avons enregistré une trentaine de décès
mais aussi au fait que beaucoup se cachent et ne viennent qu'à la dernière minute. Hôpital. Ko jokkitagol non ko ngudi mabbe dimbe be men tindi mudum wonno ko holli don alaaji din fu ko fewti nyawnda gon den nawnare hino hewtina e do suudu hedintinaandu fi nyawndu go sida on ko tawata taska go cellangal ha hewti nyawnda gongol dum do wana ko yobete fainting en jentoto kadi docteur Kassie Fangamu. Aujourd'hui, toutes les dispositions sont prises parce que nous avons les médicaments, nous avons les tests qui sont gratuits et il suffit de respecter. Kafeundi do eboreji din fono jetta taska golbengol budube yobata jonti teddini wajuuji din alaaji din fop no wodi men taskoto hay ballidi men anda no on tigi feundori fi andugol ko honno jettirta lekkele den ko yaata himbe temedde dido e chapande nayo woni ko taska tawde be jetti lekkiki heoti jaahu mabbe on ko dum holli wombe teddinde jettugol lekkele den be yaabe temedde dido e noga e njo taskaabe wombe jettude lekkele den no haniri hibe jam hay nawnaare den andota ko kaballi mabbe ko feewtinde hitande 2022 ko be temedere chapande nje go enjego heuti ton nonde nawnaare den wona be nyawndede benno tawda be wulurebe temedde jeetato e chapande tatobe wombe nyawndade kala kaunti hikkori lappaneji din fop kaunti falao heuta e don tasko andasi nonde nawnaare den masi wonda e mayre 130 personnes qui sont en train d'être suivies à l'heure actuelle. On peut faire le dépistage dans tous les centres de santé. Hôpital. Musi be bediti be men hande kadi ko fewndo o saydo ardude ko fewti kompite men dey me weltani ke on ko cito don haajuji mo hidon jento men si tawi ko numuyo o muyi entindo e kadi di saydi wondi arde fifiroji kompite go wassalam.